Assalamu alaikum. Aray mi yuri ken fu lalandi ko jawontre parti mo Allah taw hara ko jawontre parti mo kombe sivude fode ay image kala ko wontiro adno aray do tora yago toujours mais expliquer on ko sen YouTube Tidjal la puissance abonne donc continue abonne gongol aray do weltana donc on mi ari yewtugol en do ko fi o bandirawo men do e o kotirawo men do kotirawo wobbe minjira wobbe jeyabe kamen dalaba hande nafi hala politique ma hala jigonton mais si hunde jigonton ari tawima da duwa an kadi yewtugol no berde jama on jippora hala na jettugol tum futuji din critique madum yewta défaut ji mabbe din accalon horebe ukkindirdo bebe on est ce qu'on famille donc hare on na fa on famille kon fala ko yewtugol kon mbi tata don odo innete do Boubacar Siddi jombudo kon jiwnete gundo Binta be jeyabe kamen dalaba jonnon jiwunku no ngandi jiwunku ko 16 ans kumari be yetti be forci be okkimo kanko yenete do Boubacar Siddi Ba be yetti be forci be okkimo do be addi jiwunku Conakry jiwunku yetti labi tufi modi mako latike fure ko nandir don non mais à travers kon affaire on ko be forci non be okki on Boubacar Siddi Ba ren andi enen bawdo hari mawbe membe sibe forsino be okkitiri jaajirabe membe bawdo be mabe pi be okkitiri jaajirabe men ben non ayiye be yaha haysi be hida me be yaha be jodo be tiddina kongol mawbe me nini dun non futino nini sa inni a jettay surtout jiun ko 16 ans 17 ans 15 ans 19 ans ayini a jettay ko non okkitira goddo mo hida sutta si mo hiduno seda mais si o hida a forci don kada yetti ko la plupart ko taweta ko yaltoita ko problème e kersa na o monde fewndinodo na o fewndido hande avant hara jetteno jioma hay so hida o kitira suka fi ay suka do weldi ma suka on wada ma mojere jan wala nyalla o yawtidina kongol mango hara o yawaki modi makko dum no wadde hande be no jodi ka dewle mo hande be habidaka mais unno watake wadede nini unno si ebbama nini ko bonnugol sharia baya wata jombude awata wondude goddo e binamo si wadon dewgal no sharia islam jabadu no sinadu buy ko dum fala hande addande no din charte laïcité ji be fala wadangol en ko leydi me dum non alla dando en bone dum min konno minata o frère jo me warado do yo alla hirno mo yafo wattida be yafabe jeyabe kamen dalaba donc o jiwo kadi waddo dum do kadi bimmi felamo han feiti kerol ko wadube dum don be doa felede o ton yeggudu ko fegga don andi ton ko yana don est-ce qu'on famille mawbe wadube dum non ben ibe andi ko kambe jion do wadi o accident do wadi o ndehude hulbinide da ko gonga jiun kum bonni mais à travers non ukkindir do be ben non kadi ko ben no buri regretter hande parce que jiun ku innino déjà hida donc ko wattan ko hila modda ko communauté men hay sona ko communauté men tout jama on e watana illa ƴettugo suɓɓiɓe maɓɓe ɓen hara ɓe hiɗa saria e islam newna ɗum ƴettugol ɓiɗɗo ma okkamo tum fi o hara o yiɗa fi a e on tigui ɗo weldi ɗum tawaka joni o woni saabu ɓiɗɗo ɓeya on donc kan kadi anda ko no sakkitorta inde makko ne luttete haale ɗan tanki aduna no wuuri no heddi donc wattango ila moƴƴa e jinkun kan kadi yo Allah ittanmo ndi sifaɗi hakkilleji ɗo wattanamo ko moƴƴi par ce que ɗum andi buyno toon haray voilà wobbe haray tewotoni wada wobbe non kadi hara na wonbe tewade wada ko bayi haray hida haray déjà prévenir no inni so okkidirla mi warta to ma mi warta si jiwo inni hidama ta force situation mi si jiwo inni hidala mi force ta situation me andi hoore mi force ta mi darata ma déjà nini rewbe no wudi onno akkirta jiwbe marbe 20 ans 22 ans ya jombo ya jiwko 16 ans inna ko habitullah on no wondata ko hunde wulbininde no jiwbe no wodi ande Conakry ya heewi tef kala mo fala ya jomba min mi haja kay junku 16 ans kun 17 ans silam fala ma mi haja kay jube marbe 40 ans ma 35 ans min sitaya idala mi yahay mi force tama mi darata ko yalla fewna ngeen o fi indo watida mo ya fabe yimbe ben kadi acca critique gol ka réseaux sociaux donc on weltana moƴƴa yimɓe accu creytitugol sifa ɗum ɗo par ce que ko Allah muwiri ni haray en yiyay ɗum par ce que ko waɗi o haray ko Allah muwi donc yo Allah hirno mo yaafo wattira ɓe yaafaɓe en tant que fodé a image aray ɗo weltana moƴƴano mi hiwriki kadi ɓe dala baɓen mi hiwriɓe kadi e ɓe famille waɗaɓe ɗum noon haray o yaafoto moƴƴa noon ko feƴƴi kon wassalamu.